ko jaylembi ɗo ko jaylembi Mawnde sappo e jowigo lewru yarkoma hitande ujune ɗiɗi e nogas sobiraɓe sakkiraɓe on kofnama on gaɗanama barka be watango min hakkilo mi yela on peni jam to gonɗon fuu e bo mi yelana on ñalomare welde to gonɗon fuu ɗum wakkatire nde waɗugo guite ha dow jeyle meɗen daga kode radio international e non bo ha dow hausa fulani radio international en puɗɗira waɗugo guite dow jeyle meɗen be jeyde wietende l'œil du sahel ɓe mbiyen ha diwal adamawa selɓe ɗaran ardiɗo jippinama ngam bo o fewi dow asgol mako en tawan ha bilitol joneabol e bo ha diwal adamawa majum cs caɓɓal ɗum ɗon nder soyde pamtotiral be haala ceede ɗe APE ha bilitol jowegoɓol en janganɗon majum marwa arana nder diwal seɓato woyla cuɓol maire foɗititti nogas e joweɗiɗi lewru sapporu ndu gonɗen ɗo en jangan ha bilitol jowaɓol gal wakkere nde cuɓiɗi diwe bo kala gullali ko waɗama ha diwal seɓato woyla fuu ɗum man jaɓaka en gaɗa guite dow kubaruji ɗi non bo kubaruji goɗɗi nder jeyde wiyetende l'œil du sahel Cameroun tribune kamɓe bo ɓe mbi en ɓarte cuuɗi jangirle daga pamare ha yetti tawɗe hitande ujune ɗiɗi e nogas yettugo hitande ujune ɗiɗi e nogas e goho ɗum man ɗo dow lawol bongol hande bakina saweje ɗiɗi gal wakkere nde jangirle pamare e non bo cakaje e non bo Kenya ɗo ɗum waɗi ɓartegal jangirle towɗe nder leddi Cameroun non ndi fuu mari ɗume on tawete nder jangirle ɗen jeyde Cameroun tribune no waɗi guite ha dow ɗon man daga bilitol sappo e tataɓol yettugo bo sappo e jowaɓol jamba ha gal ceede ko yahanta bakin no ujunere on himɓe memama hakkunde Yaounde be Douala en jangan ha bilitol sappo e joweneyaɓol Cameroun tribune le quotidien réalité plus kamɓe bo ɓe andini en yaadu ndu dunganaka nogas e ɗiɗi lewru joweneyaɓru salindu be Jambiya MRC René Sadi ɗo wo'ina pewe ɓen egel ɓe kawtal les e duniyaru ONU en jangan daga bilitol jogoɓol yettugo bo joweɗiɗaɓol e ha gal wakkere nde kuuɗe ɗe yaadu jirgi Kamray useni bo hokkuko ñaame ha himɓe taweteɓe ha Ezeka ɗo on bindol jeyde wiyetende réalité plus waɗani en daga bilitol ɗiɗaɓol yettugo bo nayaɓol ɗume on famete en gaɗe guite nder jeyde nde ɗo l'élite ɗum inde jeyde wonde kamɓe bo ɓe andini en no andinamwol ngol commissariat kawtal les e duniyaru ONU haala haqqe ɓiɓɓe adama be Jambiya MRC e kuɗiɗiraɓe muɗum ɓen egel en ɓe gurti ha dow lawol ɗume on famete ha jayde wiyetende l'élite en pamanɗon majum le message kamɓe bo ɓe andini en dawla leddi yiɗi hayɓugo kamto jawabu gal wakkere nde andinamwol ngol commissariat kawtal lesɗe e duniyaru haala haqqe ɓiɓɓe adama ɗon majum wurtini kuje ɗuɗɗe en tawan ha bilitol tataɓol memtugo haqqe e fesare jeyle ha bilitol joneyaɓol ɓe mbi en ɗum ɗo yaha gal timmugo be soyde ɗo wutango dow laabi be ɓen waɗanɓe hunde bana ndeɗo en paman nder jeyde wiyetende le message éco santé kamɓe bo ɓe andini en chan hitande ujune ɗiɗi e nogas e goho e non bo kan hitande ujune ɗiɗi e nogas e ɗiɗi jagorgal ngal halfitina jamu ɓandu ɗo itta babe ɗen ko o waɗama ha nder dalde ɗe pijirle ngam bo aynugo ɓen memaɓe ɓe guingu coronavirus ñalomare alhamisa sappo e jowi lewru yarkoma ɗo jagorɗo mo halfitina jamu ɓandu docteur Manawda Malashi yalɗiri ha nokkuje ɗen to gallure Yaounde oɗo larano on ɓeɗo ittira kuje ɗen e bo nder wakkatire majum on ɓeɗo itta babe ɗe jo'ingo ɓen memaɓe ɓe guingu coronavirus majum ko tawete ha daldal pijirle Mbappele peto gallure Douala e non bo ha Limbe en poti en pama ha jeyde wiyetende éco santé ha bilitol tataɓol la république presque yimbo nder bindol muɗum wi en ƴarol ngam faddugo cancer ha reedu ndu daygol nder leddi Cameroun wala ko hultorte ɗo on ko de'itenki ko hokkama be jagorɗo mo halfitina jamu ɓandu docteur Manawda Malashi le quotidien émergence kamɓe bo ɓe andini en daga bilitol jowaɓol yettugo sappowaɓol ɗume on waɗi Paul Biya ɗo hultora
wara waylititgo dedey dosɗe ɗe cuɓi bakin sappo e ɗiɗo on no egel en ɗo ngabotira dow ƴamol ngol e singan kayum bo wi en wonnuru ha ceedeɗe covid-19 leddi faransa hokki lawol ngam bo fartugo ɓen ɓe waɗi hunde ndeɗo nder wakkatire nde dawla leddi Cameroun o maɓɓiti kiita ha TCS e non hoorejo leddi faransa kayum bo maɓɓiti dedey kuuɗe goɗɗegal wakkere nde kiita daga Kenya ɗo 15 lewru yarkoma ɗon man laati wiɗo ha saare jagorɗo arandejo e non bo jagorɗo mo halfitina jamu ɓandu e non bo mo ardani jahargal jamu ɓandu ha nder leddi faransa en tawan ha Briton tataɓol jeyde wi'etende esingan egal wakkere nde ɓangtal kuuɗe ɗe nyebbam manja bo kuudiɗirago nder nyukkunde ɗo waɗe be kawte goɗɗe ɗe lesɗe yaasi ha dow kawtal biyetengal Camvert en poti en janga ha Britol jowaɓol mutation kayum bo nder bindol muɗum mo wi en Mekito Invest ɗum laati bana ngilngu ngu mida bakino ujineje on no jo'iniɓe ceede maɓɓe ha gal wakkere nde ɗo ɓen man jalɗiri ngam bo ɗaɓɓitirgo ceede maɓɓe ɗum andini bana to ɗum jambawa kesa on ko waɗama gouverneur jo diwal Jakari dolama be maɓɓugo jahargal kuuɗegal wakkere nde ɗo en poti en janga ɗon man ha Britol jeweɗiɗaɓol mutation nyalomare mawnde ɗo le soir Tribune kayum bo nder bindol muɗum mo nyalomare mawnde ɗo wi en no soyde kisdam ha dow laabi meɗen taskaram mo biyete ka opération zéro accident ɗon man ɗo waɗe ha dow laabi ɗi fumaji jagorɗo biyeteɗo Jean Ernest Masinan ngale bibe he on man maɓɓiti daga 14 lewru sapporudu gonɗen ɗo taskaram kaɗo ha bo ɗum fadda do ande ha dow laabi meɗen en poti en timta ha Britol tataɓol le soir Tribune le quotidien de l'économie kayum bo wi en yeydingo laamuji ha nokkuje ko wiyete ɗemgal faransawal décentralisation numo ɗo waɗe ha gal ko larani sembiɗingo PME nokkuje ɗe kuuɗe ɗe ngala bawɗe e ɗuɗoral jonde maɓɓitama hakkunde maire en e non bo ɓen huwoɓe ha gal majalisaji en tawan ha Britol ɗiɗaɓol e bo debbo arandejo on bana bindowo ha kawtal lesɗe duniyaru ngam aynugo ummatore ko wiyete protection civile biyeteɗo Yep Mariatou kayum on ɓi leddi Cameroun o suɓama en poti en janga ɗon man ha Britol jowegoaɓol le quotidien de l'économie le jour kayum bo famtini en ha nder bindol muɗum habdango fesare ha kuuɗe muɗum ɗum ɗo mari ɓillaji ɗuɗɗi gal wakkere nde kuuɗe kujjikinkoɓe hakkunde babe ɗe police en ɗe gendarmerie e non bo ha yeeso kiita ɓen man ɗo guida e ɓillaji ɗuɗɗi daga Britol ɗiɗaɓol yettugo tataɓol jeyde nde ɗo en pamanno jomorgol ha dow téléphone ji nder leddi Cameroun beya konɗinayi yo taskaram bana kaɗo en tawan ha Britol jowegoaɓol le quotidien kayum bo wi en ha jagorgal ngal halfitina bawki épinal bidung pat ɗo sarwotira be délégué en mako taweteɓe ha diwe en timtan kubarol ngol nder jeyde wiyetende le quotidien sobiraɓe sakkiraɓe ha ɗo on kubaruji taweteɗi nder jeyle meɗen nder leddi Cameroun wari ragare nder nyalomare nde ɗo e non bo nder asawere nde ɗo mi yetti on e watangomin hakkilo tata bo goyite wakkatire nde heɗitoɓe ha nder kubaruji nder asawere ƴamol laati ɗume on numoji moɗon dow taxe ko bo mbiyen jomorgol ko waɗama dow téléphone di nder leddi Cameroun daga 15 lewru yarkoma no gonɗen ɗo ɗume on numoji moɗon dow majum gueɗaɓani amin boliɗe moɗon hakkunde Alhaji Amadou Baba Boubacar e non Bourou Faw Mamadou min ɗon ndeni boliɗe moɗon ngam bo wakkatire nde heɗitoɓe on gettama e watango amin hakkilo tata bo goyte sengotirgo e yamin gal wakkere nde Facebook hakkunde Code Radio International e non bo Hausa Fulani Radio International on jarama ko jayle mbi ko jayle mbi ɗo ko jayle mbi